Abdourahmane violé lan ka nder suudu nder Abdourahmane Diallo. Ko nan tun hino mo ɗo ko kanko ni Abdourahmane Diallo hino mo. Ko nder suudu woturu men woni ni ni. Dura o innete, himo Duisburg, Fischerstraße 101 o woni. O alaa kaydi, ko Duldung o jogitii. O jokkiri lan ko fii yo o heɓu kaydi. Ko mi ari taw ko inɗo lan taw wo ko mi reedan mo taw, mi heɓana mo ɓiɗɗo. Min mi heɓantaa ma ɓiɗɗo min ɓaynam ɓe nguma. Min mi reedantaa ma. A faamude? Après, on jaaraama jamaa julɓe. Accanee lan hakke de haa hannde mi ƴawaali e nder réseaux sociaux wowlugol vie an, raconta vie an haa hannde. Mais hannde mi ƴawa e nder TikTok hannde. Hannde aduna on fof no duwa yiwde lan hannde. Parce que ko woni kon feƴƴude nder leyɗe porto, précisément Allemagne. Worɓe ɓen ɗo ɓe moƴƴa. Worɓe ɓen ɗo ko détruiseɓe vie debbo. Si ɓe faalaama huunde juuɗe ma ɓe heɓaali. Ɓe utilisay hay mariage fii hendagol ma. Awa min ko ɗum ɗon feƴƴi hakkunde amin e Abdourahmane Diallo, foppo no anndi mo. Ko Duisburg o loosi, Fischerstraße 101 o loosi. Gorko on ko jokkuɗo lan depuis 2022, mo jokki lan. O yaadi haa ko an ka suudu an Kleve ka mi hoɗunoo ɗon, foppo no anndi. Kanko e goreejo makko wiyeteeɗo, inneteeɗo Mohammed Bangura hoɗuɗo ni Bochum o hoɗi. Ɓe yehi haa ko an ka nder suudu an, o hiilan no ƴetti numéro an on. A faami, min mi faalaaka ma. Mi kupi mo contact. O yehi kadi, o ɗaɓɓiti lan kadi. Après kadi quelques mois kadi, o ɗaɓɓiti lan kadi TikTok kadi, o ɗaɓɓiti lan kadi Facebook, o addani lan invitation. Ɓaa o addani lan invitation, mi yewtidi e makko, nden on saa'i hari mo jombi, ɓeyngu makko ko Maawa Serif innete, on ko Stuttgart hoɗi. Ni o seediino e on kadi. On kadi ko gere rewɓe makko ɓen, sabu bandiyaagal makko ngal. Parce que on kadi ɓe seediino. Kanko e on ɓe seediino. O inni lan wo mo faalaa lan, himo jombi. Min Abdourahmane an hiɗa jombi. Abdourahmane an hiɗa jombi. An kadi, ara kadi dragugol lan min kadi. Nden ñande mi noddi jiwo goreejo an on, Kadiyatu Silla. Mi noddi jiwo goreejo an on. On jiwo goreejo an. Mi haalani mo min innu Dura, parce que ko Dura o noddirte. Min innu Dura. Dura wota o noddan. Min Dura to o noddan. Min mi faalaka yo noddan. Kanko mo jombi. Mo nodda lan kadi dragugol lan. Mi kupi mo ɗon kadi, mi bloqué mo kadi. Ko mi yehi France kadi, mi e juum an ko parce que mi heɓuno ɗo problème. Min e ex moodi am, mo mi jombondiri on e mum, mo mi heɓidi on e mum ɓiɗɗo, mi heɓidi problème. Ɗay kanko e yunge nan saare kam mi wonɗo, ɓe faala jaɓude ɓiɗɗo an on. Mi immi mi yehi France ɗon kadi, o ɗaɓɓiti lan kadi, o haɓɓe ka TikTok kadi, o windani lan kadi, mi bloqué mo kadi. Ɓay mi arti Allemagne, goreejo makko Bangura. Ɓay min on hade meɗen contact, min on meɗen weldi. Ko on waɗi sabu min anndiniri. On inni lan, aru yaha ka Jallo. Min mi yahata ko Jallo, parce que ɗa anndi Jallo ko faalaaɗo ɓe jokkondir. Min mi yahata ka makko. On o inni wo, non, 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 yahu ko juste ko yahu wona ɗon haa tuma heɓuɗa suudu nokku goo. Min mi alaa yahde ton. On insiste, on o, après on inni lan wo, ah, imo anndi fii avocat. Ɓay ɗiɗa ɗaɓɓude fii avocat, fii ɓiɗɗo ma on, mo anndi fii avocat. Ko sabu ɗum ɗon, mi yaari ka makko, mi yehi mi wonoyi. Mi yehi ka makko. Min ni, ok, problème alaa. Ɓayti halla waɗi himo mari, mo anndi fii avocat. Mais ko bandi. Ɓe ara ɓen no ɓe wallude ma, mais hara ko fenaande, ko fii hendagol ma. On faami? Mi ari mi woni ka makko ɗo, min e jiwun an kun. Ñande goo mi yalti, mi yehi ka saare an Kleve. A faami? Ɓay mi yehi, après, o noddi lan téléphone. O kanko police ari ka suudu nder ton. Ɓe ari ƴettugo ɓiɗɗo an o kanko e baaba jiwun an kun. A faami? Min ni, min ko honno police e baaba ɓiɗɗo an o anndiri ko mi wonta, ko mi woni ɗon? Ne, min mi annda, ɓe ari ɗo ɗe. Min ni no ɗum ɗo laaɓa. Min ni laaɓa. On faamude? Mi walla, mi ƴawnay kadi photo makko on ɗo kadi. Mi waɗi vidéo, mi ƴawnay kadi photo on. Hiyon mo. Mi holla on kadi, bi barmi ko barmini lan kadi. Ko mi woni ka suudu makko. Alaa maltraitance ko Abdourahmane Diallo ko waɗa lan ka nder suudu makko nder ɗon. Alaa maltraitance Abdourahmane violé lan ka nder suudu nder Abdourahmane Diallo. Ko Dura o innete, himo Duisburg, Fischerstraße 101 o woni. O alaa kaydi, ko Duldung o jogitii. O jokkiri lan ko fii yo o heɓu kaydi. Ko mi ari taw, ko inɗo lan taw, wo ko mi reedan mo taw, mi heɓana mo ɓiɗɗo. Min ni min mi heɓantaa ma ɓiɗɗo min ɓaynam ɓe nguma. Min ni min mi reedantaa ma. A faamude? Après, min ni mi noddi on kañum jeune jo waɗɗon sabu mi arɗon ne. Mi noddi on no min ni, he, min ni min mi wata wonde ɗo, nani? Min walla nokku goo ko mi heɓa ko mi wona. Après, on landi lan ko honɗum, min ni non, non, parce que mi faanooka natude e nder détail ji. Min non, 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 min c'est bon. Min wallan tun min ko mi hono. On ni o, ah, o Jallo mo mi, ko mi naɓu ma ɗo, mi lan andi mo ni, ni bla, bla, bla. Min he, min ni kono ka gorko, na a debbo. Min le ko mi debbo. A faami? Mi haaliri non de. Après, mi woniri non, mi woniri non ha, kono ñande o ñande hara mo jokki lan, mo jokki lan tun. Imo inna lan tun, hino mo ɗo ko kanko ni, Adrahmani Jallo, hino mo. Ko nder suudu woturu men woni ni ni. On ñii adresse makko on. On ñii.